min windiyanke jooɓiɗo kulol gurdam rendo jogiiɗo kulol mi miijo ko heewi mboɗo winda e ɗerewol ko ɗo tan gandumi nafoore gandal so mboɗo satta bindol mi wawlira ɗemgal so mboɗo yima ɓe cikka ko koyɗol nde tawno mboɗo gonɗini gande ko nural jokku bindol ha yeeso ko laawol sa gonɗini tindol rewnu e ɗerewol windu wittu moftana dartol kala joom kulol yo tengtin kulol windi yanke mogi yanke noddi ko tindol tafoɓe rendo yo gardin nunɗal ɗaɓɓowo gandal yo famɗin ɗemgal yo tekku namdal o rondo keɗogol Mamadou Dia Giɗo ngenndi pulaar pour ko mo fondu jeeɗi